on calminaama bandiraɓe sehlaaɓe musidɓe tedduɓe ɓiɓɓe fulɓe rewɓe e worɓe sukaaɓe e mawɓe saliiɓe yawaare huɗortooɓe gacce heɓortooɓe mbelka ɓe endotaa ko fuunti yo jam kisi Allah ngone meeɗen en ngarti ɗo e yewtere men ɗimmere wiyeteende so fijo welii noote so fijo welii noote yewtere mum ɗimmere ɗo e Pindi TV en jettii denndaangal banndiraaɓe yeeɓiyankooɓe en jettii mo ngannduɗaa ko Djiby Dieng e wonde mum to baŋnge caméraji ɗi omo wonde bani men debbo baaɗi men Aissata Gisse mo hoore fonde Thile Boumoy Ndiaye mbaɗii feere haa ƴettii yettoode hoore fonde en calmini Alaji Boumoy en jaarnimaama mo kanko e lappol makko e wonde makko en jettii mo ngannduɗaa kañum woni baaɗi men Sidi Bokum mo Kanel o jaarnama no feewi eɗen gonɗo e Alaji Abou Gaye e yewtere men hannde kalten koko faate pinal mo haali pinal noon haala mawka nde tawno leñol waawa wuurde taw alaa ɗemngal waawa yahde taw alaa pinal yeewdo e Mamadou Diarra ƴawne ngal wiyanno sa yiɗi wadde leñol waɗa ɗemngal sa waɗi ɗemngal mbaɗa pinal wadde hannde kalten ko dandede pinal joginoo e nder leñol meɗen e dewnuji meɗen neɗɗo ɓuri anndude cuuɗi mumen hayso witti cuuɗi janani kono janngo ma e mbiso banndiraaɓe woɓɓe dewle men hanki pine men hanki no mbaano bisgol kuwonde men no waano damburɗe men no mbaano saaji men no mbaano guye baali men no mbaano tinde cifti e daari pijirleji ne hannode sukaaɓe gila e cukaagu pijirleji kulɓinirɗi dokkoji hakkille dokkoji jaambaagal ma en ngaren sallah lamɗo jaɓi ɗum noon Alaji Abou Gaye calmina banndiraaɓe hade am haalde tiiɗon e yeewtere nde e tokere mi wiyata ni Alaji Abou Diop mi salmini mi juurimaama min ko Alaji mbimami eyi ko saabi ɗum saabi ɗum min komi Alaji ana wona hakkunde wocci e walal de sa hajji koye ma he lumbiɗa a wona Alaji tan a wona Alaji yewti jehen walandi kam wocci e walande kam kala mbiɗa hajjoji a yari ndiyam biwi jañon koye ma he ñeɗɗa jarɗa ɗum cikkuɗa walla ndiyam beeli ɗum cikkuɗa min wona Oumar Barka Ba Oumar lal men haali paati ko Éthiopie sinda adda min salminima mi salmini équipe hucciɓe meɗen ɓe kamɓe fof e kuuɓal no mbiruɗani en jarnimamaɓe e darde maɓɓe e tampere maɓɓe nde tawno mo jooɗi e studio radio walla mo jooɗi e plateau télévision hakkille makko ene foti wonde e ɗiɗo gonga haɓe keɓi tar holɓen so tawi ko gonɗo e studio radio hakkille makko ene foti wonde e technicien makko gonga o welda e mum o faamodira e muɗum sabu golle makko so tawi beeli peewi ngarɗi to caggal wonande heɗotoɓe waɗi ɗum ko technicien so technicien jaɓani ene wawi tottudemo micro keɓa micro ma aɗa kuufa aɗa wulla aɗa luuka tawa yaltani suudu yaha e nokku eyi wadde noon faamodirde oɗon o ko hunde moƴƴere so tawi koye plateau télévision gonɗa faamodire caméra maɗa caméraman ma o e monteur o jaafono sabu ɓeeɗo so tawi a faamodirani e muɗumen golle ma kadi pewata ɗe ngarɗa ha saka ɗe jooɗe wadde noon eɗen jaranoɓe eɗen duwanoɓe e golle ɗe no ɗe mbayni no mbiɗa ni e yewtere meɗen ɗimmere fijo weli noote nde wonde fijo ko fijjiɓe ɗum noon en bismima hen bandiraɓe yewtere nde noon konde uddirinde konde yaajde mo kala ene jogui ko foti wawde addude ballal muɗum e nder yewtere nde joguiɗo bawɗo coftuɗo bisimilla muɗum e yewtere nde rende e meɗen jewtiden e muɗum ko alda e paltor e toɓɓe kadi certuɗe ɗe gona toɓɓere wotere no mbiɗani ma dilloɓe ko fati e faggudu ngara woni ko wiyete économiste en ma dilloɓe ko fati e gartam ngara ma dilloɓe ko fati e dawrugol ngara ma dilloɓe ko fati e ndema ko fati e awo ko fati e gaynaka kañum fof ma ngar hen wadde noon woni no mbiɗen ni yewtere nde ko nde yewtere yaajde woni fijo weli noote nde wonde fijo ko fijjiɓe e tokata sa diɗo dawrugol adda ɗo coow te ɗo yiɗa coow sa di dawrugol ɗo adda coow eyyi sa nani mi wima dawrugol tan ko jewte certuɗe kuftidinde par ce que hande o
aɗa andi to bange dawrugol won tan to hakkillaji yimɓe ɓe nangi nawri hon dawrugol kono e fannuji ɗi kala ko neɗɗo wawi gollude ko dawrugol e fannu oɗon so tawi en kaali en mbi politique de développement kalɗen ko dawrugol to bange ɓamtare wona kaalen dawrugol to bange pinal kaaren dawrugol to bange nalankagal kaalen dawrugol to bange awo kaalen dawrugol to bange ndema taw wona noon dawrugol e nder dawrugol ko wiyete politique politicien ko ɗon famni ko ɗum tagi mi wiide wonde to bange dawrugol kono wona ngol to dawrugol bulale lukaali ƴettoje sota kellem tan ma eyi a jarama to hande jinmi kalan ko fate Gumbala wonko saabi mbimi noon woɗande ɗo jeeɗa ɗo mo jiɗon denɗiraɓe hayso ɓe keena ɓe keewi piti woni jengɓe Gumbala wonko renno hanki laamuji Sénégalɓe e deniyankoɓe kamɓe gonno harbiyankoɓe haɓoyteɓe yahoɓe jambareɓe saɓe gonno jambareɓe yimoɓe gonno softinoɓe ma en pawɗo tan Sammayam Moussa Sow ɓe gandi Sammayam so haalan banggue Gumbala won gueɗe mawɗe ɗe waɗi ɗe ganduɗa hay so tawi adana wona Gumbala o yimanno ko pekano yimanno to kundel to ma en gartan sallah lamɗo jaaɓi ko haade men nadde ɗum eɗen ɗo no Elimane Sarr mo ganduɗa funde gannaji jimanno Elimane Sarr koye yimɓe men pinaliyankoɓe hanki mawɓe wonno joom suudu makko miñi men ne wiye Labouda Keɓe ene wurtira tunde gande to yo Allah yirma ɗum yaafo ɗum ha ɗum aljanna Elimane Sarr neldama duwaw fedde yimɓe Abou Diop Sénégal Gambie e Mauritanie fof neldama duwaw yalla wat toon foftorde makko sen gatti ko mbimami ko toka wocci e walalde yimoɓe Gumbalaɓe so ɓe jimiri ɓe gari ha ɗon e benno jaɓɓe mbasa gumbode guijile telde hatta ɗaɗi mum haadde so guijile teeli ɗaɗɗi kaaƴodiri kaaɗat gooti fof so tawi no banggue muɗum no suusi wonde seɓɓe so kewi no cuusi so ceerti kam fof ɓe jawa banggue ɓe mbi noon jaaɓe mbasa kogole jengguenɓe mbasa jambareɓe koye on nokku jeeɗa ko mbawɗa jabade ɗum hade noon yettade Amadou Abel Simo Galoya e thèse doctorat makko 3e cycle ma wonno université Cheikh Anta Diop ne wiye la geste ceɗɗo mami haal ko kewno ñande hen e togora Allah jarama a jarama aɗa andi so tawi neɗɗo haali ha ari hande o wiye wocci e walalde kono wonno ko walalde worgo e walalde rewo hanki ko ɗum wonno walalde worgo woni walalde keɗɗo Sénégal o walalde rewo o hande o wiyete wocci sa nani noon walalde rewo laamu Mauritanie to bange kayitaji administratif heptinno ko walalde rewo ko ɗum wonno e kayitaji hande o noon wocci hankadi nana folto kono noon ha joni wonɓe ganduɗa hono kayitaji muɗumen keddi koye walalde rewo ɗum woni ko innitorto no mbiɗa ni noon so tawi en gari ha ɗon ɗo walalde rewo e worgo ɗo henna so tawi en kaali alay sago en mbawa wasde haalde won hunde won ha tenki e to bange leppi ɗi to bange leppi so tawi en kaali to bange lamɓe en kalata Farba so tawi en kaali Farba ko kañum woni chef de village kañum woni laamotoɗo wuro ngo kanko oɗon Farba omo fiilatamo ko jaano Farba so tawi fiilama ha gasni aɗa andi hande o to bange laamuji meɗen wonande laamuji tubakoɓe ɓe ngari kono noon wonko ɓe ƴetti e meɗen ko gandanɗa hoore maɗa ko gurdam meɗen wonno hanki ɗum yeehi woni koye yaade kamɓe kam eɗen mbawi wiide ko hen ɓe tugni ha ɓe mbawi darnude gouvernement ji maɓɓe par ce que tawi en dokki tan yeru dab ko wayno en mbi hono révolution du Fouta mo Elimane Boubacar Kane en mbanno Ceerno Souleymane Baal di mo wanno e 1776 eɗen gandi kam kañum adi révolution américain jo kono noon hande o mo américain jo ko on haalete kono noon oyoto ko kañum adi oyoto lelni kuuɗe wonno lelniri ɓeega ngari timtima hen heddi noon aduna ko wayloji ɓeega na kaala ɓeyoto natti haalde
so tawi mi ruttitima toon to waalalde to mi wimo wonde Farba ko kañum woni laamotoɗo so tawi laamima fiilama jooɗima noma gouvernement muɗum so nomi gouvernement muɗum to banggue jaano eɗen gandi to banggue seɓɓe ɓe kala ko faati e sécurité eɗen mbawi wiide ko wayno ministre de l'intérieur ko wayno ministre de défense ko ɓeeɗon ko kañumen jogino défense Farba kañumen jogino défense guure ɗe nde tawno ko jambareɓe kamɓe ɓeɗon seɓɓe ko kamɓe mbiyete noon na waɗi wiyeteɓe maysi so tawi a nani maysi minen to amen to maysi nana waalalde nana waalalde nana fonde aussi maysi maydi maysi ɓen goni ɓe gandanɗa hoore maɗa so eɗen mbawi wiide wonde to banggue développement rural walla to banggue agriculture ko ɓeɗon jogi ɗum saabu ko kamɓe ndeni leyɗele meɗen kamɓe ndeni keeri leyɗele meɗen kamɓe ɓeɗon maysi en ɓe ma en kaal jaltaɓe ko kañumen ndeni maayo ma en kaal jaano ko kañumen ndeni tufɗe ma en kaal alpha ko kañumen goni almotoɓe kañumen goni sernaɓe jangguinta julna donc ɗum ɗo nani hen e jubbande han neɗɗo noon a wawa haalde laamu tawa a haalani cenɗe ɗe laamu gollodirta woni ɓeɗo ɓe mbiɗen ɗo henna ɓe e nder mabɓe seɓɓe ɓe goni jambareɓe ɓe kañumen mbiyete jambare sabu ko kañumen goni défense kedanɗoma e condi e kuure kedanɗoma e jeygol on a wawa wiide ɗum wonde wona cuus alay sago a innirtumo wonde ko cuus a innirtumo wonde ko jambar tawde woni ko kanko heedanma ɗon par ce que ko kanko sotti ɗum walla kanko yeyti wonde min ko ɗo kedanmi to banggue lamɓe ɓe to banggue leppiɗi to banggue jengɓe ɓe e woɗɓe ɓe gandanɗa hoore maɗa nan ɗon woni ɓe mbiyeten wonde jaano en jagaraf en mayse en jaltaɓe en jagodine en jeemayo en kañumen foof nanɗon e nder ɗiɗo leppi so tawi a ƴeewi waalalde wiyatno ko galleji jeeɗiɗi ɗiɗon galleji jeeɗiɗi ko kañumen ndentuno e waalalde woni asli waalalde en nder ɗiɗon galleji jeeɗiɗi noon calti hande o ha yettima won on nokku to banggue laamu ngu ko jengɓe ɓe kañumen laamoto woni to banggue rewo woni to banggue worgo kamɓe piiloto toon Farbaji an meeɗi haalde mbimi Dieng Bou Farba yo Allah yurmo ɗum yaafo ɗum ancien président du Sénat Mauritanie ancien gouverneur banque centrale Mauritanie ancien ministre des finances Mauritanie mbiɗen Allah rokkimo fartange o dañino e saaha mawuya o fiila leppi ɗiɗi fof so tawi a ƴeewi kañ fof ɗi gartata koye gotol sabu o woni Farba ko lamɗo ko tawɗo o ruttima o nomama président du Sénat woni deuxième personnalité de l'état Mauritanie e oɗon saaha wadde noon kala ko faati e leydi kala ko faati e laamu wonko tawi wonko Allah rokkimo e nder hen donc to banggue waalalde rewo e worgo leydi muɗum leydi Farba waalalde ko leydi jaajndi no feewi par ce que mi meeɗi tanam Nguma Sam Binta Paari yo yurmede Allah won e makko o wi leydi Farba waalalde ari ha Rosso Béthio leydi Farba waalalde aɗa tawa ɗum to banggue Mauritanie leydi Farba waalalde aɗa tawa ɗum to banggue Sénégal te tawno Farba kañum kala ɗo yeehi faggoto ko leydi gaga faggade yimɓeɓe faggoto ko leydi nde tawno mbiyatma ngaalu koye leydi haaɗi koye leydi fuɗɗi waɗi ɗum ko neɗɗo e leydi kañumen punoda wadde noon Farba waalalde dañani waalalde leydi jaajndi no feewi e kadi so tawi en ƴeewi so tawi eɗen kaala laamuji ɗi koɓe yontanoɓe ɓe gonno hanki yimɓe meɗen mawɓe meɗen hanki joomen leppi en ɓe koɓe yontanoɓe kono noon hande o ɓe dontinani eɗen mbawi wiide noon woni koɓe yontanoɓe hanki wonno ko leydi ko kamɓe jogui min mi yiɗat hodde tan mi ara mi yo wonde mbaɗi yiɗi dañde ɗo konni Farba ummo taƴanami leydi walla jaltaɓe ummo taƴanami leydi walla jeemayo ummo taƴanami leydi walla jaano ummo walla maysa ummo walla jagodin ummo taƴanami ɗo konni tawa ala ko ɗum jarata walla ko ɗum jarata goto fof ene jogui ɗo heerno hande noon ɗum natti hande o ɓen rontuɓe
taaniraaɓe muɗumen wonko ɓe donti e taaniraaɓe maɓɓe inde nde nan ɗon kono noon so tawi a ƴeewi ɓen no gollirtuno ni gollatno ko dañde hoddiɓe gollatno ko dañde wuurdiɓe gollatno ko dañde jotodirteɓe jokkodirteɓe huutodirteɓe hande o so tawi a yiɗi hettere leydi ɗo koɗɗa hay sinno ko metere goto so tawi a ala mbuuɗo a heɓata sababuji ɗi natti foddeji ɗi natti enɗam natti cattidigal natti fofof iwi ha laaɓi cer e aduna hande o noon nde wonde ko aduna hooram ko ɗum woni ko addani en ɗeɗon caɗele ɗeɗon caɗele garɗe noon nde tawno wonko ɗe ndiwti to banggue gurdam meɗen hanki riwtude ɗum gurdam meɗen hanki addani en dañde caɗele ɗe dañƴen hande ɗe hay sinno mi tawi ɗo aɗa fiya mi wondaka hanki noon wonno ko so tawi woni mi wirtima ɗon ɗo juukaɗa jokdu ndu nattata wonde an tan ko mine ma fof jokdete ɗon walla ko enen fof joktoto ɗon par ce que mi woppatama ɗon mi yaha hande noon so tawi mi wirtimama mi woppete jaaha waɗi ɗum komi natti wonde mo ma a natti wonde mo am goto meɗen fof ko haaju muɗum kippi goto meɗen fof ala keddi ɗon haaju goto meɗen kala nde dañe keddi ɗon haaju taw ko ene yiye muɗum ko yurmini sa yiyani muɗum ko yurmini a ala e muɗum haaju ok a jaama Tokara ma en jewtu ñalawmaji mon mawɗi nde goto jignaɓe amen Amadou Samba Abdoul nde bisma toon teddule gonnoɗe ñantulɗe pine ɗe ma en ngar hen ko waddi ɗum garten ko hande mbiɗan ko laamuɗi ƴette pinal meɗen hande lenggi men natti piiloji men natti te aaɓeɓe ɓe jeeɓeten ndewɗen ɓe ina e lenggi mumen ina e ñañoji mumen ina e gueɗeji mumen ɗen jetta noon sel men Ablaye Wolle Ndiaye Alaji Ablaye Wolle Ndiaye ñanden tan mawɗo lamɗo Arabie Saoudite o nde hokkirta ɓiwol debbo neldimo avion privé Dubaï kanko yi makko fof ɓe ngaɓe tawtoye en jii kamɓe ɓen e nder Makka noɓe ñantoyi eɓe kolla beelema mawɓe e dewle sukaɓe e pine mabɓe ɓe goppani sa yeehi Maroc mataw ñañoji mabɓe e guetuji mabɓe ɓe goppani sa yeehi Singapour mataw kala ɗo jaaɗa e leyɗele arabe ɓe kewji mabɓe eɓe ndewni lawol enen hande Mbaye Jalala haminama lenggi kaminama kala ko wattuno hande haminama wiya moƴƴani holno jiruɗa e Tokara aɗa andi no mbiɗa ni oɗon vidéo o circuli no fewi te kadi ko vidéo mo gandanɗa hoore maɗa kewɗo fayida min ɗo am ɗo nde jimomi nde par ce que jimi ko mawɓe wiyete ko Arabie Saoudite walla Dubai wiyete ko nokkuji julɓe ɓe gandanɗa hoore maɗa diine ene farnoro toon kadi ko jomen ngaluji en ɓe gona miskineɓe nana nanti e pine muɗumen hanki sabu so tawi a ƴeewi ɗon ko mawɓe wona sukaɓe jeysoɓe ɗon ɓe ko mawɓe gona sukaɓe kono noon hande o so tawi a ƴeewi no mbiɗa ni Gumala hande o so tawi a ƴeewi e yontaji hande ɗi aɗa naata e nder ceɗɗiri ha jalta a dañata hen jimowo Gumala aɗa yiya hande o yimoɓe Gumala ɓe natti yimande seɓɓe ɓe Gumala tan seɓɓe ɓe tan natti jeyde Gumala holko waɗi ɗum hanki seɓɓe ɓe kañumen jeyno Gumala tami cottiri ɗum condi e kure kono noon hande o natti wonni ɓe gandanɗa hoore maɗa so tawi a fawani ɗumen Gumala gandani holko firti Gumala no mbiɗa e pine meɗen hanki so tawi a ƴeewi hande o noɓe mbirata ɗum ni ko hen temps en no wiyete mi andani konngol ngol noɓe mbirata ɗum ni ko konngol anglais par ce que so tawi a ƴeewi hande o ɓiye ene resa cooda ngaari maɗa cooda maaro maɗa nodda baabiraɓe giƴiraɓe nodda yummiraɓe gorgilaɓe kawmiraɓe taaniraɓe kañum fof ngar ɓiɗɗo ma ɓiye dawrane yange muɗum gila subaka ha nangue muta o anda arɓe yange makko ɓe ko holɓe par ce que o yettotako ɗumen o ala e muɗumen haaju ɓe goni koye alhaali pijirloji ko waɗete ga ko ɗum ko bangue jomum ene jogui to fayande muɗum nde waɗi to nan toon waɗa ko dépensete toon koko million ngaji
et pourtant so tawi a million ngaji ɗiɗon wonno mbaɗirtunoɗa ko fuɗɗode to bange entreprise mo poɗɗa wadde par ce que ƴettude 2 millions 3 millions waɗa ɗum tan e caccacara ko gonga ko aduna namdi ɗum kono noon yo haaɗe hanina loura scène à musique 500 000 loura basse 500 000 loura salle 500 000 taw ko ye tos ye ko yimete ko anana hani wonde indema ganduɗa ma ko yimete ko anana anda ko haalte ay hande o debbo cuddeteɗo ko kañum yahata ena waɗana hoore muɗum yegle ko ɓe mbiyata ko mbaɗa sudde janggo mbaɗa sudde ɓaawo janggo hanki wonno ko Abou Diop Dawra nula Abou Gaye yahanam e kaarene kala poɗɗo haalnede ya ha tintinno ko ɓiyam ena an debbo deseteɗo aɗa jogii mu aɗa nula yettonomi e giƴiraɓe kala poɗɗo yettede yetto ɗum kalana ɗum ñalawmam ena dawa an gorko desowo o la même chose ko hono noon kono noon hande o cuddeteɗo kañum tintinanta hoore mum cuddowo tintinanta hoore mum yumma natti tintinde baba natti tintinde aduna o addiri noon nangtade e pinal muɗum noon walla faggade pinal gongal firtani ya woppu ko maɗa ko aɗa wawi nangude ko maɗa ko ha tiiɗe kono ƴeewu yaggo ɗum no mbiɗa ni lengi natti jafɗa wonde mbiyata joni ko waɓe joɗdade no haami tawa e nder mawlunaji yalla yaafo won nokkuji a tawa ɓe joddi hande kala ko wattano lengi wiyama haami wiyama boni haala tokara ɗum ittani lengi wonde rewɓe worɓe rentude ena harmi wona ɗum itti lengi itti lengi o ko hande o koko mbiman ko itti lengi o koko Baba Maal en ngari Youssou Ndour en ngari Oumar Pène en ngari e Wally Seck en ngari ko ɓen gitti lengi ɓen gittiri lengi ko gaddi kesam hesamago to banggue nalankagal gaddi bawɗi e buubaji ko gandanɗa hoore maɗa hanki lengi so tawi ene lenguerno wonanno ko lehe ko kañumen kipperno wonanno ko tumuɗe ko kañumen kipporno wonanno ko bolongaji ko kañumen gadderno wonanno ko mawɓe jooɗo ho porta koyɗe mbaala yimde jimɗi mumen ɗi wona jimɗi mehi ala ko dowuji goni ɗon kono noon ɗiɗon dowuji duwanteɓe ɓe jiyata ɗin dowuji woni koɓe kongarɗo ɓe fijo no fijo ɗo fijo sahibaɓe fijo anniyaɓe fijane e maggo yo wona jeyga ha sasa hen ɓinguel dewel ɓinguel goyel ha wona 15 wona andi kam ko duwaw e ɗiɗon fijirloji wonɓe gandanɗa hoore ma ni mbiyete ko hoto tello e dingiral e kono toka won hen joni hayso mbaɗani Baba Maal mbaɗani goɗɗum ko almuɓe mbaɗata kirɗeli mumen eyi won hen ɓe gandanɗa hoore maɗa ko almuɓe gaddata ɗum ko almuɓe ɓe so tawi ene ndesa kono noon ɓenne kadi kañumen ɓe jogani ɗumen tan koɗo kaaɗi mbiyata ko aha min cuddowo o komi almudo mbaɗa resa min noddi almuɓe ngari almuɓe so tawi wonko mbawi wonko jogui yo pat ha debbo ummo galle bawmum ara galle ma won hen noon wona almuɓe won hen taw wona almuɓe e won hen waɓe no Siley Ndiaye en hankanti mbaɗa kala yimɓe ko almuɓe ɗum no haami ɗum nangam aɗandi ko ɓuuri hen hewde ko ena waɗe ko almuɓe ɓe mbaɗata ɗum almuɓe kañumen keewi arde mbaɗa kirɗeli mumen walla an aɗa jogui miñe ko almudo walla baaɗe ko almudo kañum arda e almuɓe so tawi ngari kollita wonde kañumen ko almuɓe arɓe notani eyyi aɗiya won hen ko rewɓe ɓe e koye muɗumen kañumen noddata almuɓe ɓe yimoɓe ɓe par ce que eɓe jotodiri e muɗumen walla eɓe jokkodiri e muɗumen walla miñe walla baaɗe walla ene jokkodiri e muɗumen noddaɓe ɓe garda to banggue debbo to en ɗum ɗon ena waɗa e nder hen ɗum ɗon haydara ala ko bonnata min ko jiimi ko kono noon heddi kam ko wodano ko hoto woppe kadi hande o so tawi a ƴeewi ko wodano ko hoto woppe par ce que yimɓeɓe ɓe natti andude jimɗi lengi ɗi holko ɗi jahata jimol ngol holɗo ngol fuɗɗi holno ngol sañori holko haalete e maggol ɓe natti andude ɗum tawde noon jomumen natti andude ɗum mbawa wadde ɗum sa anda hunde a waɗata joni ko majjin ɗum ko wasde waɗede ko saboto ɗum joni majjin ɗum tan ko wasde hono leñol wurdata wala pinal majjini ɗum tan ko wasde waɗede sinno ena waɗetno par ce que ɗo joni won waɗoɓe lengi de kono won hatteɓe kadi wadde lengi non ko ɓuuri hen hewde hay goto hen haɗaka ala tokara ko ɓuuri hen hewde non fattan aɗandi sa yimi won hen wiyoɓe mboɗo waɗa dewgalam ko sunna mbaɗanno mbiɗa lengi e ɗum ko ene joni noon an haali joni noon jafoɗa a haali Arabie Saoudite joni
enen ko toon diine umumen ɓen jeeɓeten mawa ko toon jeeɓeten en jii ɓen kirɗel mumen gadda ko gituuji mumen e kolli mumen e cañƴe mumen ene jima ene naayo taw ko mawɓe hellifaaɓe enen kamin ɗum ga e kono ay sa nani sa mbaɗa yaadi e maɗa han e gueɗel wonde won haɗɓe ɗum walla wonɓe jaɓani lengdi ɗum ko sunniyankoɓe wiyeteɓe ko sunniyankoɓe ɓen jaɓani lengdi kono noon heddiɓe kay ene jaɓi lengdi kono noon e fannu koɓe jaɓno lengdi ko hande o lengdi ɗi ɓe mbaɗata ɗi ko holɗin lengdi hande o ko naalanke goto tan noddete kañum arde guitaruji muɗum arde sabareji muɗum arde ɗumanaji muɗum kono noon lengdi ɗi so jeehi ha ɓoyi tan wonta ko sabareji jolfuɓe nattat wonde rythme mo ƴettanno adane to banggue kumballi paali kore tumuɗe no fiireteno ni nattat hankadi natte e domaine goɗɗo ɗum lengdi ɗi ene jaari ko oton banggue ko naalanke tan addete wala wadde lengdi a jarama sen gatta dole jimol kala nomi ko Amadou Abel Sy mo galoyal yumomo yafomo haɗamo aljanna doole gumala jogino ma en jangno jewteɗe suusnuɓe cuusani mbawno yimɓe gadda poolgu ndewa caggal ngol fof salo jasde Amadou Abel Sy defte makko ɓe la geste ceɗɗo thèse doctorat mo 3e cycle nde waɗam université Cheikh Anta Diop omo waɗa soutenir doctorat o waktu o yonti woɗeɓe ɓaleɓe anduɓe histoire seɓɓe deniyankoɓe yalaɓe fof gari ɓe mbi o fuɗɗo yo fuɗɗotako ɓe mbi on ko saabi o wi Galoye o neldi ka wonda e makko rewɓe ma ngar ina mooki seɓɓe hanki ɓen jimantamo gumala ñande hen université ko seeɗa musiba wonde o yahata hawa sagga tubakoɓe poomo o datto e bani debbo hokkam ɗon dande gumala hokkamo dande o wadda hen ƴettowo o yawta jaafuɗon mi konngol ngol ɗum ko doole ɗe pinal jogino hanki hinde fof no jogui ko duusanno ɗum waɗa golle baɗɗe fayida walla nde ɗum natti gueɗe wadde fayida joni to banggue pinal aɗa andi tokere mi ferakema aɗa andi ene wiyatano hanki so tawi seɓɓe mbaldi walde he ko jamma gundaɓe waltano ha weeta eyyi jamma gundaɓe o wonko addi ɗum holko addi ɗum ko rewɓe seɓɓe ɓe ƴetta paali mabɓe ɓe mooro jubbi mabɓe kaasaji ɓe kaɓɓa koroboje mabɓe ɓe perlo walla ɓe porta koyɗe ɓe kuufo dingiral ngal ɓe mbaala yimde jimɗi ɗi ɓe jimata ɗi ko an balduɗo wolde o ko hata hul ɓe dusma ɓe cembinma hankadi ha jomum huno so tawi a hunima hanki wonno ko jomum min mi ñamtata kongolam ummo tan diwa julay dinga eyyi mi ñamtata kongolam woni mi ñamtata kongolam so tawi mi haali komi baɗowo mi wi komi dawowo janggo wolde haɗatami dawde janggo wolde tan ko janggo wasa wodde kadi jaafuɗa jomum wiya somi dawi janggo holko kanden ɗon min o warde gaño ha nangam o bandiraɓe debɓe mbima min dokkima yimɓe sappo jomum wulla wiya mi yawi ɗum jomum rippa askina hoore muɗum ƴeeŋa fade ko jogori wadde janggo donc aɗa andi to banggue nalankagal no mbiɗa Amadou Abel Sy ni deftere makko nde waɗata ɗum nde hunde nde ala ko ɓuuri yodde kono ko wayno mbasi ko nden meeɗi wadde gila nden wattani par ce que ko ñalawmaji ɗi gandanɗa hoorema tarihi yanke ɗi jejjittaki aɗa andi nane a junji alhaali Ama Samba Abdoul tom cektoto ha gayna ɗum aɗa andi kala ko jiiɗa mawɓe hanki ɓe pellital ɓe jogino cuusal ɓe jogino jambaragal ɓe jogino ɓerɗe ɓe jogino hakkillaji ɓe jogino yontaji hande ɗi ngala ɗum eɗen jogii noon probléme mawɗo garoyo par ce que wonko wodno hanki fuɗɗima nattude woddete koko nattoyta ha laaɓa a jarama Amadou Abel Sy jettimo la geste ceɗɗo kanko kadi waɗi sol contre tous woni Ahmed Bam sol contre tous woni Sékou Bali sol contre tous eyyi o waɗi ɗum ha watta jangguinede université watta jangguinede lycée en jettimo en calmini Souleymane Ndiaye kodde Bulfonde ko ceɗɗo en dokkimo oɗo ñalawma en teddinirimo o monta dowlaji denduɗi Amérique o jeeya koɗo cuuɗi men hono guijilon ɗo e jaɓɓe sala ɗo en jettimo jarnimamamo kanko e suddiɓe makko ɓe hono Diara Thiam wondude e Fayol Diallo e Polel Dembalawa Samba en jetti Aliou Dia jaadiɗo makko musidɗo makko kodde Bulfonde o salminama
ma en garta gumalaji ɗi Moussa Sow en ɗi Koba Seck en ñalawmaji mawɗi bannote ko baɗɗi fayida no feewi e gañaɗo buubu goko mo wawde ñalawmaji daño e ñalawmaji goɗɗi ma en kaal to kala yewtude nde woɗɗoyi ngaren e ñalawma mawɗo hakkunde Wending e Walalde walla Gulal Samba Abdoul e Walalde gartane ñalawma jignaɗo men o e teddule ɗe e jaɓɓugal ngal woda kalɗa bandiraɓe e tokara aɗa andi ɗo uddirten gumalaɗo ɗon en mbawa wasde siftorde mawni meɗen Diop Mbari Abdoulaye ɓurɗo andirede Hamjo Diop ko ancien banquier toon to banque centrale mo leydi Mauritanie gonɗo e foftere muɗum ko hono noon Diop Moussa Salif ko jaano Walalde kañumne kadi eɗen calmina ɗum ko hono noon mawni meɗen Sakayba Diop ko hono noon kadi mawni meɗen Diop Abdoulaye Hamidine ko docteur technicien de la santé supérieure toon to leydi Mauritanie to en eɗen beltiniramo e ndeɗo yewtere ha tengtiɗo udditirɗen ndi ko fati e gumala ko hono noon Soko Moussa mo ganduɗa hoore mata Soko Moussa Samba ko major gendarmerie ko ɗo o wonno toon to présidence de la république gonɗo hande o e foftere muɗum kañum kadi eɗen beltinira ɗum gawdel jama en ko hono noon beltinirten dendagal ɓiɗɗo ceɗɗo Walalde rewo e worgo kala eɗen beltonoɓe e ndeɗo yewtere so tawi mi arti e namdal maɗa hono Jillu Ama Samba Abdoul eɗen Jillu Ama Samba Abdoul ko kawis ɗo ko jontaɗo joom saha wonno ko kawis joom ñamgolluji mawɗe jontaɗo joom saha kono noon kadi o hawri kadi e yontaɓe joom sahaji en par ce que kanko oɗon Ama Samba Abdoul grangal makko so tawi a ƴeewi Walalde walla ƴetten tan palol dande maayo ko gonga jañde nde ko Walalde wonno addimo toon ko ɗiɗo jeyno sababuji ɗi ko biyeteɗo Alhaji Wahabu Kome yo welede Allah won e muɗum ko cavalier gendarmerie nationale ɗo henna te kam fof waɗi yan ko puccu kam fof ko waɗi yan ko Alhaji Wahabu o ko kanko waɗanno pied à l'air e dow keeci puccu o haɓɓanno ndimagu makko ha ɗala tati no Ama Sarr wino ni tati keddo e reedu o ƴettata walabo ngo o fawa e hirke puccu e dow keeci puccu o nanga e nukureji ɗi koyɗe ɗe ketta dow puccu ena doga dartaki no wodi kanko Alhaji Wahabu photo makko ha tout récemment e duuɓi cakkiti ɗi na wonno ɗon ɗo salle de course ɗo mi waɗi recherche ko fati la gendarmerie nationale gila commandement Espahi taw mi wucci e Walalde naaɓe kamɓe ɓuri wonde kawaleji to banggue mbaɗo ɓuri jogui defsande to banggue Walalde honi ene jeeyano e sababuji ɗi hono on mo gandanɗa hono ko Seydou Salli Kome yantay Kalidou Gubbolen wadde ko komenaɓe Alhaji Ama Ñangen ɓen jeeyno sababuji garangal Ama Samba Abdoul ko Ama Samba invité no koɓe jinno e Ama Samba Abdoul haaɓe taaɓi gureɗe fof haaɓe jiimo kamɓe ko won tan mato teddungal rewno hakkude mabɓe Ama Samba Abdoul aɗa Ama Samba Abdoul kañumne ko ancien combattant kamɓe koɓe ancien combattant ji yimɓe ne jiindira nden joom gueɗe ne jiindira eyyi donc Ama Samba meeɗi waɗande ɓe teddungal e ngal ɗon teddungal no ɓe jotti ha goto ɓe mbiye ɓe invité Ama Samba invitation Ama Samba oɗon wona invitation pamaro Ama Samba kañumne rendidi cubaliri Wending fof pour dusde ɗum mbaɗi laana ɗo waɗi laana ɗo ɓe mbaɗi pucci ɓe mbaɗi otoji laaɗe ndewi e ndiyam pucci ndewi e ngoral otoji ndewi dow nde ɓe gummi wuro e wuro eɓe ngara kono ko ɓurɗen teskade tan kam ko hakkunde Dungel Siwre Walalde e Wocci Dungel nde ɓe ngari ɗon nde subalɓe ɓe nangi ko butali makka ena defra ɗum tew en defira tew mbaddo cettan duncira ko butali makka defira tew nde ɓe ngari Siwre on saha koye sakuji sukara peñuji ɗiya subalɓe nangi ɓe jogi ɗon tufde wiyete ko tufde Sinthiane ɓe nangi sakuji sukara ɓe jooli e tufde nde ɓe gaddi kosam ɓe juppi hen ɓe mbiye ɓe tufa maayo ngo hande on ndiyam ɓale jam yare hake
maayo ngon tufe maayo ngo ene tufe ɗum ko ɗo siwre camɓe ɗo e oɗon saha noon hawruno Uma Gaye Uma Jalla hawruno koye laamu bam makko kanko Oumar Diallo Gaye oɗon bam makko wiyete ko Diallo Gaye kañum wonno chef de village on chef de village hawruno koye saha Jammel Kumba en on saha kañumen jimanno ɗon pekan hawruno koye saha Ali Sow Dieye en ɓe mbiyamo Moussa Dieye on ko ancien combattant hawruno koye saha sergent Amadou Bintou Gaye armée française hawruno e saha koye saha Hamad Habi Thiamen hawruno e saha koye saha Salifel Thiamen saha Diende Gayen saha Mamadou Accel Gayen saha Sambocel en saha Samba Ummuyel en koye saha muɗumen hawruno koye saha Kawel Mbono en hawruno koye saha Jim Mayram Gayen hawruno e saha ko Bayal Samba Jengudi en donc ɓeɗon gonno peñuji sukar ɓen gonno mawɓe siwnaɓe yonta ɓe gaddi peñuji sukar ɓe jooli e maayo ngo ɓe mbi wonde ɓe tufa maayo ngo kono noon nde ɓe gummi siwre par ce que kala ɗo ɓe ngari ɓe gardanno ko wirtungu kono so tawi ɓe ngari tan wuro ngo nangar eɓe gonde yimoɓe garangal Ama Samba ɓe wonduno Ama Samba wonɓe wonduno no mbimamni Ama Samba ardi koye laaɗe ardi koye uroji ardi koye pucci kadi ko ɓeydini ɗum heewde doole ko wuro fof ngo ɓe ngari ma won ummiɓe wuro ngo jaada e lappole janta e lappol ngol ma woni koto bange pucci ma woni koto bange laaɗi janta e lappol ngol nde ɓe ngari waalalde ɓe jaɓɓa ɗon pattam lamiwal kono noon ko jaɓɓinomo waalalde fof eɗen mbawi wiide nawi raay o ko biyeteɗo Soro Simbin Soro Simbin Diouk Soro Simbin nde ɓe ngari nde kañum ƴeew hol fof ko foti jaɓɓorade ɓe jomin pucci en kaɓɓi pucci joomen laaɗe en cinki laaɗe muɗumen awƴe mbakkama subalɓe ndirtima e maayo heddiɓe darima dow ene jima ɓe ene jima konti ɓe ene jima waalo fendo ɓe ene jima wango leydi wangoye wangade Soro yehi werti sakir muɗum ƴeŋti waɗi cakka ceeli e andonde waɗi liɗɗi waɗi ɗum cakka waɗi liɗɗi waɗi ɗum cakka biyeteɗi ceeli e andonde e gicci carare waɗi ɗum cakka ɗon yimoɓe mbi Soro Simbin waɗi cakka ceeli e andonde ene jaɓɓoro worɓe wending mbaɗi boole sandigol maaji dendi ceeli duttin ballugitaji ɓe duttiti ɓe mbima Seydou Salli e Wahabu Komeyen ko kañumen invite no worɓe wending kañumen invite no Ama Samba Abdoul kono noon ene heewi ko waɗa ɗon e waalalde ko gandanɗa hoore maɗa ko taarih jejjittake ha burfal wuri kono wallahi sinno kono jamanu hande o sinno koye jamanu caméraji sinno koye jamanu Facebook sinno koye jamanu WhatsApp ko yooɗi ma yiya ɗon to a jaama e yewtande gasi kono noon en gaynani dawal ko non garto mi uddira han ɗon ɗe ɓe gummi waalalde ɓe payi wocci ɗon jimmi darɗo essop ngabbugol ngol pale ɗe ƴeengol ngol jaɓɓule ɗe ɗon darto ha yewtere fande sallah jammi hol konngol panda e bandiraɓe heɗiyankoɓe e yeeɓiyankoɓe yewte men so fijo weli noote a jarama ma won wiɓe Abou Diop fonno ɗaccirgo o jokkir kono noon yoɓe gandu ko temps o namdi ɗum so tawi rokkama waktu haade waktu o mbasa ñaayde ngesa janandu ko weltanade han Alhaji Malick Sall mo ganduɗa jeeya koto cuuɗi meɗen Fanaye gonɗo to dowlaji dentude Amérique kanko e joom suudu makko biyeteɗo Kadja Sall eɗen beltonoɓe bani meɗen debbo Binta Diallo Binta mo Abdoul Dali ko joom suudu makko woni koto leydi France takɗo en hewde mosoji o eɗen calminamo eɗen beltiniramo e ñalawmaji ɗiyan e yewtere nde ko hono noonne hono Amadou Gorel Gaye mo ganduɗa jeeya koto cuuɗi meɗen Dungel kañum kadi eɗen beltin ɗum e yewtere nde musidɗo meɗen Aw Mouhamed Seybani ko hono noonne mawɗo meɗen Alhaji Seybatu Aw ko hono noon Abdoul Aziz Aw Moussa Sow en ko hono noon honorable député Dieng Adama Boubou toon to assemblée nationale mo leydi Mauritanie Thiam Diombar mo gandanɗa hoore maɗa woni no ministre des finances toon to leydi Mauritanie to balɗo golle baɗɗe e fayida e nder laamu ngu oɗo Thiam Diombar mo gandanɗa hoore maɗa neɗɗo jooɗo jiweɗa e golle ma jooɗoɗa duuɓi 30 ƴettiteɗa e service o mbaɗaneɗa rappel
hay goto meeɗa wadde ɗum e gurdam e nder aduna o sowona kanko oɗon Thiam Diong eɗen jettamo e nder ngal ɗon gollal kalɗo en kala mo haalani en kala ko hono nonne musidɗo meɗen Aw Mouhamed Seybani ko hono nonne colonel Abdoul Karim Aw mo ganduɗa ko colonel douane toon to leydi Mauritanie to kañumne kadi eɗen calmina ɗum eɗen denda e muɗum weltare e nde ɗo yewtere hono Aw Ahmed Tidiane ma mbiyen mo Tidianil Aw o woni ko toon to États-Unis d'Amérique Ismaïla Dia o woni ko to Australie ko hono nonne on mo ganduɗa hono ko Bana Diallo eɗen calmina ɗum ko mo Alaji Bana Diallo eɗen denda e muɗum weltare nde Baydi Sy walla wiya Baydi Sadio kañumne kadi ko beltinteɗo e yewtere nde ko hono nonne comme Moussa Abdoulaye ɓurɗo andirede Sama Salel ko mawni meɗen kursiɗo directeur école wocci wonno omon ɗon e foftere makko no mbiɗen ni Hamdio Diop en kaali Diop Moussa en kaali kono Soggo Demba e Soggo Samba ɓeɗo ko mawniraɗo e miñiraɗo jiidi Yumma e Baba ɓeɗo kañumen ko mawniraɓe meɗen ɓursinɓe en teddinɓe en comme Ibrahima Alpha ko hono noon min dindirten muɗum weltare feddam dow nan ɗon feddam dow nde ko Diop Diop Mamadou Amar mi wawa se joni moftan feddama dow nde ha ñalawma tan mo ganduɗa Amadou Samba Abdoul yettima pucciɗino ummi wallande no paye wocci a jaama tada en jetti mo ganduɗa kañum woni hono Souleymani Ndiaye kodde Bulfonde jeeyaɗo to Jaɓɓe Sala toon ko Guijilon eɗen gandi toon ko Ciloyn daga wende ko ɗen mbaade Jaɓɓe Sala jugnaɓe en jetti mo jarnimama mo suddiɓe makko hono Diara Thiam Fayol Diallo e Polel Demba Samba en jettiɓe kamɓe fof en jarnimamaɓe heeɗiyankoɓe yeeɓiyankoɓe tedduɗe yewtere men Fijo Weeli Noote en dokkude aadi so Allah lamɗo jaaɓi yewtere men faande ko jignaɗo men kaw men Amadou Samba Abdoul e yontede mum e yontede wocci e walalde e ngoɗo bismango e kala ñamgoluji mennoɗe waɗede ma en gartu hen so Allah lamɗo jaaɓi bandiraɓe sila musidɓe tedduɓe ko ɗo katen ha lawa gongol so Allah lamɗo jaaɓi